Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka alhamis hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo ngoro so wawa hollude en caggal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo dara halayɓe a salmitama a salminama e subake kono subako mi anda guila hanki kono kam mi finimi tawi tooɓo mi anda noon sa tini ano eyyi tooɓi Dakar tooɓi ɓuuɓi ha joni nani jokki tooɓo machallah ɓuuɓi wayrino yeedɗo en tout cas kono kadi aussi ne wayno ɗum feñci ɗum noon kadi teskama ɗeɗo balɗe nder leydi Sénégal foof ko wayno diwan rewo woni diwan Matam diwan mo Saint-Louis hani e Thiès hanki jamma walla mbiyeni subake ko Dakar yonta ɗum ɗon kadi ko yettere Allah no fewi sikkela Aissata ko salmitadema tigui e subaka Allah tedduɗo salminde yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal moni kala ɗo woni yettama kono kadi salminama ñaganama Allah moƴƴere jayndeddi hande ko dawde ko noon tigui jande leydi Sénégal hande dawri Aissata ne wayno ko toɓɓe ɗiɗi ɓuuri hen mantinade toɓɓere adine nde ene wayno ko fitinaji walla mbiyeni konngudi kamɓe guuri wulti teskaɗi e nder magistrature leydi meɗen Sénégal woni to sengo ñawoje ne wayno tan jande ɗi garti hen kono kadi ɗi garti e konngudi goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi ko ɓurɗi feññitade hakkude Mansour Faye e Ousmane Sonko ɗum woni ko jande ɗi pini dawi e oɗo subaka hande jayde quotidien udditadama ko noon tigui nden ɗon jande wi ko crise dans la magistrature yidde witande o saaha hande ko pooɗe nduure konngudi kamɓe fitinaji woni ko teska e nder galleji ñawre leydi meɗen Sénégal e on tuma noon omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Coulibaly gardiɗo tigui on ɗon galle woni Cour suprême galle ñawirɗo towɗo tigui o holliti wonde de jagorɗo tambiɗo gueɗe ndenka walla mbiyen jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi meɗen Sénégal ala doole kame hattan ina wayno tan de ha joni jogade kala ko fati e banggue hono ko wiyete pouvoir to banggue ñawoje leydi men Sénégal so wide makko noon ko alay saago ina wayno de ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe e nder galleji ñawirɗe ɗi ɓe ndento wadde ɗin galleji hono galleji dawrugol kono ɗum ko noon wattidiri ko ɗi konngudi holliti wonde de mo waddole makko e peeje e peccorɗe kala haw tigui no wayno o reena tigui hono galleji ñawirɗi gonde ɗo e leydi men Sénégal konngudi makko jaaji ne tawe e hello tati e nde jande witede quotidien le quotidien jande las ko wi nden ɗon koye on fannu arti ne wayno nde arti koye alhaali mo ganduɗa ko Souleymane Teyko woni gardiɗo UMS union des magistrats du Sénégal ha joni koye fannu tigui nde heddi nde witande ko Cheikh Tidiane Coulibaly o saaha hande de wutti ko wiyete ko hono ko fate banggue ha joni hono dartogol kala ko yuti e ɗin konngudi kam e tuma muye ko yuti on ɗon fannu kono ɗum ko noon e wiide makko ko jande refti konngudi jande le quotidien holliti wonde de ko ñawore leydi men Sénégal ne wayno walla mbiyen jagorɗo tambiɗo ñawoje ɗi ala foof ɗo jogui doole e pellitte gam tigui hebde ko wiyete ko pouvoir to banggue ñawoje leydi ndi kono ɗum ko noon o arti kadi so wiide wonde mawde wat doole makko e peeje makko e peccorɗe foof e tuma beele tan omo reena ñawore leydi men Sénégal ha hissa e jogo e gueɗe vox populi rewi hen nden ɗon wayli sawru mboggu ene wayno tan de daari koye alhaali omo ganduɗa ko Mansour Faye e Ousmane Sonko ɓe kolliti wonde noon ha hande konngudi kam ha joni e fitinaji ne lombi hakkude ɓe ɗon worɓe ɗiɗo dawrugol kono ɗum ko noon ɓe kolliti wonde tan de ko joɓɓi dawaɗi teska hakkude mabɓe e ko yetti koye audio mo ganduɗa kay ko kollirɗo wonde Ousmane Sonko ɗaɓɓino yo kay yiyoyi horejo leydi ndi omo ganduɗa noon ko Cheikh Issa Sall suuten konngudi no jayde wiiri kanko de o ɓoori ha laaɓi ceeɗo mo ganduɗa ko gardiɗo mouvement walla mbiyen landa Pastef o kono mo ganduɗa ko Yaha Mbaye Bollo Soleil kañum kam holliti wonde tan de ko waɗi publié on ɗon audio kollirɗo wonde de Ousmane Sonko suutine konngudi gam ñagade Mansour Faye ene yiiɗi horejo Macky Sall e on tuma noon kanko Ousmane Sonko no mbirɗen ni hono joɓɓi dawaɗi kañum kadi aussi suuten konngudi holliti wonde de ko Mansour Faye ene wayno tan de ko konu walla mbiyen ha joni ko arme tigui lourde no wiiri kono ɗum ko noon holliti wonde ko o jaaɓi de kanko haalno on ɗon audio kanko Ousmane Sonko kono tan de yo yimɓe paam ko Mansour Faye tigui e ñaguinomo ko tolni e balɗe ɗiɗi ene rewi caggal makko ne wiyamo yo ar o yidiri e horejo Macky Sall ɗum wonno ko yitan ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati woni 2013 kono ɗum ko holliti wonde o heeɓi ko yinno e on ɗon audience kono tan de o saaha yo Mansour Faye andu par A ou par B manam so tawi ko ñaamo walla nano yo andu kam ma ñalawma arde ma hoccide ɓiɓe leydi Sénégal naɓe ina haalan ɗum holko woni e dow mum
jeyde l'observateur ko dawri hande nden ɗon ne kadi mefti e konngudi seeɗa ko yetti onon ala haali audio Ousmane Sonko ngam kay ñagade hoorejo Macky Sall walla mbiyen yidde yiwdirde hoorejo Macky Sall to banggue audience Yaha Mbaye Mbolo Soleil kañum ne suuti hen konngudi no jayde wiiri de ko sa hande ko kay ha joni mbiyen huuri ɓe ganduɗa ɓe ko les failles de Mansour yidde yitande ko ha joni mbiyen ladje Mansour Faye woni tan o sa hande kay ko suuri caggal nde o waɗi publié on ɗon audio omo ganduɗa noon ko Cheikh Issa Sall kañum ne kadi o sa hande artedi noon konngudi o lutti wonde de ko Ousmane Sonko o sa hande de ene foti ha joni ruttade waɗa ko wiyete ko hono rattrapage manam tan ko ganduɗa ko woni o sa hande o wasi ɗum alay saago o rutto ngam tigui o manam o fuɗɗito hoore bowal eno wiiri e konngudi ɗi kono ɗum koyne tawe hen hono kuulal ngal ganduɗa ngal ko projet de loi to yiti ha joni e loi de finance du conseil des ministres ɗum ko hanki wonno ɓe garti noon e secret woni tan holko woni nder nderi ɗiɗo milliard uji ɗi ganduɗa ɗi ko budget hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɓe kollitide ɗum ɗon ƴellitima ko tolni ha joni temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom piccal jeenayyi milliard e copreji CFA ɗum ɗon noon ko oɗo plan mo ganduɗa o hande ko anti drapage manam tan de ɓe ganduɗa ko waɗoɓe gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko contreinde ha tengti e dépense personnel woni tan de waɗoɓe ko jiiɗi kala e saaha so tawi kay cohli ɗin ɗon milliard uji jayde enquête koloski nden ɗon jayde ne wayno e oɗo saaha hande arti koko yetti ko e caɗele musɗe ɗe ganduɗa ɗe heeɓi ɗum ittaɓe walla mbiyen egginaɓe toon to Ouakam nokku biteɗo Termo Sud ɓe koliti wonde de hande ko metti kam ha joni e caɗele ɓernde woni kay ko heeɓi ɓen ɗon wonnoɓe koninkoɓe ɓe koliti wonde noon o saaha hande ɓene tigui konna toon to centre culturel mbo Sacré Cœur ɗum ɗon noon kamɓe de o saaha hande ala ko woni mette mabɓe sowona kay mette ɓernde caggal nde ɓe geggina e koɗorde mabɓe biteɗo noon hono Kama Sayed Hafida mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Maroc najo suuti konngudi hen holiti wonde de oɗo ɗeɗo caɗele meeɗa yiiyede hay nokku kono kadi ko Afrique tan jiyata ina haaɓono walla mbiyen ko Afrique jiyata ina haaɓo Afrique najo hono muɗum goɗɗo cuuɗen konngudi ko Alhassane Anne mo ganduɗa ko woni hoorejo collectif ɓe ganduɗa ɓe ko famille ji ittaɓe e koɗorde mumen holiti wonde de o saaha ɓe eri tan ko hoorejo Macky Sall ina wayno de nde wawata bismade ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe ko ittaɓe toon koto banggue audience ɓe jewtida e caɗele mabɓe ɗeɓe tiimi e oɗo saaha kono ɗum dirpa woni kay kono jogui ko yewti ha joni e banggue hono caktirɗe ɗe ɓe garti hen ɓe oɗo saaha noon ɓe joopi ko décret walla mbiyen arrêté mo ganduɗa o kay ko numéro 48 mo cour suprême on ɗon noon hono tengtindo walla mbiyen baɗɗo confirmé mo ganduɗa kay jeeyi on ɗon nokku ko comico jayde an Le Soleil ko noon tigui nden ɗon jayde Aissata jubbi konngudi conseil des ministres hanki toon to galle lamorgo ngo ɓe garti noon e konngudi hoorejo Macky Sall oɗo saaha hande de ala ko woni hammu makko e haaji makko so wona artirde hono kaɗolla no jordi woni train Dakar Tambacounda wata tigui dogde toon no hannirta ni kono kadi jayde arti e budget hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho fayande ɓe kolliti wonde de on ɗon budget o saaha hande tijja e muɗum ko ujunnaje 4 e temedde 5 capanɗe jeetati e jeenayyi piccal sappo e 5 milliard e copreji CFA ɗum ɗon noon so latima ne wayno ma tawi budget o de o ƴellitima e nder temedere kala jeetati piccal jeenayyi kono ɗum ko noon ɓe garti numérique kono kadi e école hani wadde orienté ko tourné capanɗe tati e nder temedere élevé ɓe ganduɗa ɓe kay ko cycle fondamental tawi noon ɓen ɗon parate koye systéme professionnel jayde libération nden ɗon ari koye konngudi muɗum ɗi fuɗɗinoɗo tigui haalde hanki ko yetti ko e guyka walla mbiyen banditisme to banggue copreji e nder IPRES ɓe koliti wonde de ko temedde 5 e capanɗe ɗiɗi piccal temedde jeegom e capanɗe 5 e ɗiɗi million copreji CFA kañum de woni ko ñaama e nder hitande wotere jayde ni sifo mo ganduɗa ko Ndeye Thioro Dian mo ganduɗa kay ko directrice de ressources humaines kañum de o saaha hande defa ha ɓendi e yesso loskoɓeɓe kono ɗum ko noon ɓe garti rapport ɗi ganduɗa ɗi kay ko cirtuɗi kollirɗe wonde de mafiyal mantiniɗo ne tawe e nder nde ɗon gollorde ha tengti e direction mo ganduɗa ko service d' agence de l'IPRES ɓe garti kadi ha joni e ko yetti e jopande ɓe ganduɗa ɓe ko brioche doré o saaha noon ɓe koliti wonde ɓen ɗon goni koye wadde tonggolajel e fanno kono ɗum ko noon ɓe garti e temedere e capanɗe jeenayyi e 3 million copreji CFA majjuɗi e nder hono lebbi sappo e ɗiɗi woni hitande jayde stade coftal ɓalli uddatadama ko noon tigui nden ɗon jayde ari ko e pottitte ɗe ganduɗa ɗe ko leydi Sénégal ine kay tijji ɗeɗo balɗe ñande jeenayyi ko leydi Maroc kono kadi ñande sappo e tati ko leydi Mauritanie ɓe koliti wonde de ko Idrissa Gana Gueye kañum o saaha hande ma lim ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi tawi ko sélection woni ko nodda équipe
kippo guindijo leydi men Sénégal kono kadi o suuten Konguɗi o letti wonde faɗade ndedi ko folde hakkude mabɓe e Maroc kono kadi ɓe poola Mauritanie kono ɗum ko noon o arti kadi e Konguɗi goɗɗi so wiide wallude sukaɓeɓe woni noddaɓe hesɓe ha mbawa tigui e hebde place uji mumen no hannirta ni e nder kippu guendijo kono ɗum ko kadi o arti so wiide makko de ala ko woni haaju mabɓe o saaha so wona wadde ɓe noon sukaɓe à l'aise e nder on ɗon kippu guendijo mbo leydi Sénégal to banggue Maroc ene wayno omo ganduɗa aɓe jogui ko tolni e jour uji tati ɗi potani fettude ngal ɗon potiral ene hen Hakim GS mo ganduɗa ko joueur mantiniɗo ɓe koliti wonde de o jograni tawtorede ngal ɗon potiral je sababu noon ko kulhuli woto heptude mboros Covid 19 to banggue Sénégal défense centrale ɓe mbaɗi ko namdal beele Kouyaté e Lamine Sané ene mbawi tigui ha joni falade hono ko yuti e défense hono défense leydi men Sénégal hay sat ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno jojjude kelle gadane oɗo subaka hande noon tigui Amadou Moussa ko ɓurno mantinade ko non ɗon garene banggal gongal woni kabaruji meɗen e caggal leydi no alhamisa foof no gareten hen ni ɗum ɗon noon hande to diwan mo Mali to jeeheten saabu guila altine ene anda gouvernement kesso joƴƴinama toon yete gam wawa yuɓɓinde walla mbiyen ko faye banggal liggey leydi ndi sababude ne anda leydi kam fotani tan dartade ɗum noon saabi ɓe darni gouvernement kesso e ɗow ɗum kuule ganda fawanoma e dow maɓe woni banggal CEDEAO yaltin uddude frontiére uji ko way noon ɗum ɗon fof noon fawtama Amadou caggal nde ganduɗa gouvernement o addama ko noon tigui hay sata ko ɗum demande mawɗo wonande yeeɓiyankoɓe ha tengti ɓe keɓet hen kala e saaha message uji mumen won hollirnoɓe yen jahan ɗumen to leydi Gambie leydi Guinée ha tengti tindade e sofgol ɗi kono mayne garto hen so Allah jaaɓi hande o cuɓiɗen ko leydi Mali saabu ɗum ɗon ɓuuri hande jojjude ha tengti e yimɓe ne jiiɗi famde aɗa haali joni joni hono gouvernement de transition woni laamu ganduɗa woni foti ɗowde leydi mabɓe e ko tolni e lebbi 17 woni hitande e balɗe hitande e lebbi 6 jaafa ɗon ɗen jagorɗo noon ɗe goni nogas e joyo kono aysata ko ɓuuri hen ko hawnade ko waɗi men attiré no fewi ko toɓɓe ɗiɗi ha toɓɓe tati toɓɓe ɗaɗinde ko wonde hen ɓe ganduɗa ɓe ko jagorɗe 4 waɓe occupé poste uji clé ɗi ganduɗa ɗi hande ene tawe hen on woni colonel Sadio Camara kam tigui suba manam woni jagorɗo tambiɗo konu woni ministère de la défense ministre de la défense tigui colonel Modibo Koné kañum halfina ko nden ko woni sécurité on ganduɗa ko colonel major Ismaïla Wagué kañum ene wayno resda ko poste réconciliation nationale woni beldal guinde kaldigal muɗum to tawi ko to banggue administration territorial ɗum ɗon kadi ko konin kalfina on ne woni lieutenant colonel Abdoulaye Maïga eɗen gandi ko koninkoɓe polli on ganduɗa ko IBK kono kadi ko kamɓe ɓitti walla mbiyen jogui ko yewti ko e toɓɓe walla mbiyen e poste uji clé toon to leydi Mali oɗo gouvernement mo 25 ministre eɗen gandi vice président o ko Assimi Goïta gardinoɗo tigui hono Jean to woni ɓe ganduɗa ko yuɓɓinnoɓe on ɗon hono ngol ɗon pollugol goɗɗum ko tawɗen hen walla ko ɓuuri hen ko mantanade goɗɗum ko waɗoɓe dawrugol teskaka e nder on ɗon gouvernement ɗum ne kadi ene famni ene gasa to banggue concertation saabu eɗen gandi ɗo e lebbi 16 ɗo e lebbi 16 maɓe juɓɓin ko wiyete ko hono sumgoji eɗen gandi dawrugol jomumen mbiyata so kala nanaɗo e laamu transition ngu ene wayno ɓen jogorani hono jeere ƴemoɓeɓe ɗum noon ene famni hen banggue kono ko ɓuuri hen ko uddude hakkillaji ko mouvement M5 saabiɓe hande o hono waɗɓe peeɗe ha seppoji mbaɗa toon ɓenne kadi ko tartan ene wayno hono kalfina poste uji ministére eji ɗi ko wayno communication emploi e wonde ko wiyete refondation ɓen ɗon kadi ne wayno ko yimɓe tato kalfina ɗum kono kadi goɗɗum ko ɓuuri hen ko mantinade Aissata ko natinde head ɓe ganduɗa ko wonnoɓe rebelle en woni les ex rebelle ɓe ganduɗa ɓi ko wonnoɓe ɗo ene kaɓo laamuji ɓennuɗi kañumenne kadi keeɓi hen ko tolni e poste uji 2 ha 3 malla ni ha 4 ɓen jogui to banggue communication woni konngol laamu ngu mbiyen kono ne kadi jogui e ko banggue hono gueɗe goɗɗe e banggue ndema woni hono agriculture goɗɗum kadi ko ɓuuri hen ko teskinde hasinno ko seeɗa ko natgol hen ɓi Alpha Oumar Konaré mo ganduɗa wiyete ko Kardiatou Konaré kañum ne eɗen gandi Alpha Oumar Konaré kañum wonno ɗon hoorejo leydi Mali hono kitali ɓennuɗi o gayno ko 2002 ko wona ɗum ko noon ene wayno ko gouvernement mo 25 ministre no mbiɗen ni kamɓe tigui jogori ɗo to leydi Mali e ko yetti on ɗon gouvernement de transition wadde ene ƴewtinda koninkoɓe kam kamɓe eɓe darni koyɗe no fewi e nder gouvernement oɗon Amadou Moussa haali ɗum joni ko wawi hollirde ɗum ine jeeya tawde wiya ko kala mo ganduɗa jeeyama e gouvernement oɗo darnete gouvernement de transition o
a jeeyatake e sumboli ganda ina ara wadde hewɓe mataw ɓe mbaɗat préféré hofde juuɗe mabɓe tan haɓe jetto e élection ji ɗi ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗi haɓe naata toon ɓe ƴeewa kadi no ɓe mbatta mbaɗa tante chance mabɓe kono dal ko koninkoɓe darde mabɓe kam ina ƴewtinda no fewi e oɗo gouvernement de transition no fewi hunde ne holliri wonde ɓe jiiɗi ha joni tamde kadi ne holliri wonde wasde ɓe hoolade civil en saabu eɗen gandi seeɗa yawa haali joni sanction ngaji ɗi giwi kono noon ene gayne nde ɓe guittarɗi noon sanction ngaji ɗi ɓe gonno ko e lajje to banggue konnguɗi saabu hulde est ce que laamu est ce que kamɓe konungu ɓe gacciti laamu ngu ha laaɓi ceer so tawi ko namdal jabol muɗum ko ala hande poste uji kele ɗi fof kamɓe jogui ɗum kono kadi eɗen mbawi janggude hen aysata ko mantini seeɗa haysono tawi en kalan to banggue politique joni ko kalɗa ko ene wawi wonde kono to banggue ko ganduɗa ko woni kamɓe koninkoɓe laamu ngu ɓe mbaɗi feere ha temedde jihadiste en tumanoɓe ene mbaɗa janguji gaccita ɗum ɗon kadi eɗen gandi wonto fawi ko gam wawde accirde jogo e leader eɗen gandi Soumaïla Cissé kañumni heeɓi accitede e certaine otage uji ɗi ganduɗa ɗi ne goni e juuɗe mabɓe koene tolni hande hitande woni hen ko lebbi donc ɗum ɗon kadi aussi ko ɗum toɓɓere taɓal mantinigal toon to leydi Mali eɗen gandi hande hakkillaji foof o saaha joopi ko Soumaïla Cissé woni leader hono to banggue opposition e laamu ɓennugu ɗo ngu donc onne kadi aussi heeɓi accitede en tout cas kabaru mo ganduɗa mbo soit taw lawɗinede kono kam ene ɗamina déjà o mona galle makko walla a mona e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko cafriɗe ɗi gam tigui ene wayno ha joni ƴewtade cellal ɓandu makko noon tigui Amadou Moussa haɗen uddude ko tan arde e anniversaire uji ganduɗa ete eɗen jiiɗi wadde souhaité won hen ɓe ganduɗa eɗen jiini tigui liggueyo e nder galle o baɗuno Alimatou Dia widemo tan gurdam e cellal balɗe juɗɗe e sutura Amadou Moussa allahuma amine ko rédactrice en chef radio Siwal FM woni to banggue radio ngo walla mbiyen Pinde FM soɓe beelama kanko Halimata Dia en mbiyamo joyeux anniversaire balɗe juɗɗe battane moƴƴi mawɗo moƴƴo gardiɗo en ɗo en kala saaha eɗen mbiyamo tan yo Allah junno gurdam kono gâteau makko maaro gâteau noon ko particulier wonata ko gâteau ñebbe inchallah goɗɗo aussi jogorɗo heɓde gâteau muɗum e on ɗon eɗen ɗon ñebbe aussi ko Dieynaba Sow mo ganduɗa ko Dieynaba Sow mbo Pinde TV kono kadi Dieynaba Sow mbo Jeewo onne kadi ɗen mbiyamo joyeux anniversaire Aissata kono noon kamɓe foof de aɗa andi ɗum ɗo ko jaja ɗum ɗo ko coosofo soko sen kalini e mabɓe tan ene wayno hunde tehmat kono alhamdulillah ko ñalawma hande o waɗi hitande ko Allah hokki en ɓiɗɗo debbo ne wiye Aissata ko tokarma kañumne kadi ko hande waɗata fete premier muɗum anniversaire eɗen ñagono ɗum balɗe juɗɗe battane moƴƴe kanko noon Aissata an Togsel bébé Aïcha ko kañum tigui waɗi sauvé l'honneur hande oɗo ñalawma sona ɗum kam soɓe jajaɓe ɗum noon kam vraiment ko hunde hawnide seeɗa donc bébé Aïcha joyeux anniversaire balɗe juɗɗe battane moƴƴe allahumma amin noon tigui wadde souhaité joyeux anniversaire no Amadou Moussa wiɗi ni Dieynaba Sow mo Jeewo kono kadi ɓinguelam tokaram woni yiyete bébé Aissata Anne on kam ko ɓiyam jeeya koyeyam machallah ñaganademo balɗe judde battande moƴƴe anniversaire o yen tawe ɗum duuɓi guura ha annani jogoɗa galle ma machallah Allah waɗanamo jaam waɗana jaam yummako waɗana jaam bammako waɗana en jaam enen fof yo Allah rokkumo gurdam jaaɗuɗam e sutura machallah happy birthday to you Thomas merci ɗo min kaɗata e roɓɓindu jayde meɗen ko hokkude mon tan aadi janggo aljuma so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonnone wonno e banum gorko Amadou Moussa heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat ene wonde Amadou Touré